Jam nyalle mon bandiraɓe tedduɓe, bandiraɓe weltortoɓe ayaawo men 2STV. Giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname yarayaɓe hofni on. Ko caggal nde jiiɗen kadi nanɗen manditare 2STV nguurndam duuɓi 19 enenne mbawen fiilde lefol keeringol ngam duwonade Alhaji Dabbo Ndiaye, duwonade 2STV, sabu duwonade mo ko duwonade leñol ngol. Fotde duuɓi balɗe bandum gandodiral keeringal wodani, kaldigal keeringal laataki. Mi meeɗani joɗade e 2STV so wona woda ko waɗa caggal arta ɗon taw miɗo hen jeeya, kono miɗo felliti kala ko waɗa to nder 2STV ko min e hono am mbaɗana. nde tawno so hoore ɓooyi e ɓuuɓri tan tawata won darnde nde ɓe nangi. golle maɗa jooɗi peewi, amin coftinma, amin cuusnuma, amin duwanoma an e joom suudu ma Mariam Ndiaye e ɓesguma e dendagal gollodiɓe ma. somi wonani 2STV ne mbiɗa wawi wiide miɗo toon, sabu wonɓe toon ɓe ko hono amen, ko mbaɗata ko mbaɗanta ko leñol ngol. hamme Amadou Ly en Saydou Bayne woɓɓe yo gene yottin cagatagal o haɗa pergite. Alhaji Dabbo Ndiaye amin mbima manditare jam, manditare malal. amin ñaagoma noon, min ñaagoma an fof e wadde golle mantiniɗe e leñol ngol e nder 2STV nde ɓeydata baɗal ngam teskade geɗe ɗiɗi. Goo, leñol ngol wonko sohli ha heewi. ɗiɗi, amin jorti aɗa wawi wadde ɗum ete aɗa jogui ɓernde wadde ɗum. ko fate tintinoji kabaruji beela wonta ñande fof e nder 2STV min keɗo ɗum e nder ɗemgal leñol men, taw wona fadde won e ñalɗi. ɓeyde haralleɓe yaaruɓe e kala cengɗe e nder 2STV taw koye ɗemgal Pulaar, min ɓeydo weltorade komin beltoto ko. haadi noon ko ɗo min jogui, ko ɗo min ñaagoto. amin mbima noon yo gene yoɓe jobdi moƴƴiri darnde ma ne yooɗi, ka kewɗo golle mo heewani haala, suusɗo goonga ene jeeya e suusde goonga noon hoolade hoore mum. Seydi Ndiaye duuɓi 19 2STV en mbi manditare jam, manditare ɓural, manditare malal, manditare ɓamtare. yo gene hebbino hono ma e leñol ngol. haadi noon kalaten ko Alhaji Ndiaye mo Wudduru, en calmini ɗo giɗo men Aissata Malaw Sy e dendagal bandiraɓe wuddurunaɓe, e dendagal bandiraɓe darodiɓe e Alhaji Dabbo Ndiaye gam tambanade en ɓamtare. sikki ala goto fof wonɗo heedi, an ɗo keɗɗa ɗo ene yooɗi ene feewi. yo gene hokke juddude hen balɗe ane enɗam ma e kala ma. nde noon arno tan wadde julmu wuri ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname yarayaɓe, tongode ɓolum ɗiɗi goo jeeɗiɗi nayi jeeɗiɗi
jeegome jeeɗiɗiɗi ɗum woni tongode men gendi tongode meɗen ɗangal ɓolum tati jeeɗiɗi jeegome tati nayi e nayi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenayi geno jarama on jarama en teddiniri en beltiniri dendagal haalirde meɗen haalirde Agnam ɓamti pulago haalirde ɓamti pulago Agnam yereyaɓe haalirde men haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe ko noonne kadi Bambilor FM e Bambilor TV e dendagal daraniɓe ɓamtare e dow leydi ndi jarama Seydi Ndiaye manditare jaam manditare malal manditare ɓural yo en battuni duuɓi kewɗi yo Allah hebbinono ma e leñol ngol on jarama ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanto leñol mo Agnam yereyaɓe